ketuɗon ko haalirde añam ɓamti pulaku añam yereyaɓe haalirde añam ɓamti pulaku añam yereyaɓe ene wiya on kettude jaam kettotoɗon ko haalirde añam ɓamti pulaku añam yereyaɓe haalirde añam ɓamti pulaku añam yereyaɓe ene wiya on kettude jaam jaam hiire moon hettiyankoɓe haalirde añam ɓamti pulagu añam yereyaɓe waktuji nogas ɗiɗi joni e nder dongre Europe tawi ko waktuji nogas joni toon to Fouta Toro to Fouta Dialon Fouta Massina mo Adama o ko waktuji nogas ɗiɗi mbiyen kore kippe ɗo e nder dongre Europe bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde añam ɓamti pulagu añam yereyaɓe on calminama on jettama kadi on jarama on juurama on bismama e yewtere moɗon yewtere men yewtere yidɓe yaadiɓe wiyetede kiren pirten nde ngo woni wadde alarba kala e oɗo saaha aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en gari hubnude aadi hakkude men e hettiyankoɓe meɗen en gari hubnude aadi hakkude men e yaadiɓe men e nder nde ɗo henne yewtere en gari hubnude aadi hakkude meɗen e leñol ngol kono kadi hubnude aadi e dendagal daraniɓe leñol ngol foti kadi ganduɗa hoore maɗa ɓe gona fulɓe walla ko abbiti hen nanoɓe ɗemgal pular onon kala on camminama on jettama kadi on jarama on juurama jamma hande o no kewɗen widda ni ene huccodiri e moɗon yaadiɓe moon e kala saaha
bani meɗen debbo Diaré Sall debbo mo Sadele Guelenodi walla mbiyen Sadele Gumpali Gumpi Dande Maayo yaadude e musidɗo moɗon Abdoul Wahabou Kane kono noon sikki ala eɗen jaada kadi e bandiraɓe meɗen ganduɗa kadi yaadiɓe men e kala saaha nde wonno eɗen kucodirɗo e mawɗo haalirde nde katan leñol kan bandu penda gorko mañum yeriyaɓe so tawi en nanimo e yewtere sikki ala nden yewtere dañi wone so tawi kadi guenno walli en kadi weeyo ngo jaaɓi sikki ala ganduɗa en keɗata tigui tigui ko deƴata ɓerɗe meɗen bandiraɓe tedduɓe hettiɓe kori on kiire jaam to gonɗo gondirɗon foof nden ka Allah e kisal mum yo wona moon no hannirta ni to banggue gaci ɗi noon ina duusa en Samba Kanji Ba gorko mo Koɓɓillo Koɓillal yiiloɓe Sandu Jama juuloɓe sikki ala kanko dusata en to banggue gaci ɗi kanko woni beltinɗo no wuuri nde kono kadi goram weytini kadi nde maayi nde yo kadi yurmomo yaafum kanko e dendagal guendiyankoɓe e daraniɓe leñol ngol kala e kuuɓal en calmini hono wallidiɓe men haralleɓe men kadi ɗo e nder haalirde he en kaali katan leñol en goɗɗani ɗon bani men debbo Aminata Séré Bassoum men Bano Bolo kono kadi en calmini Aissata Diallo debbo Guendi ko noon kadi e Lamtoro Sall Abdoul Tokosel kaɗaɗo haalde jammo en calmini rendo ngo foof e kuuɓal Diaré Sall aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en gaari tigui tigui humnude aadi o no hannirta ni en coynima ɗo jaadiɗo meɗen on woni Mahmoudou Diop gorko mo kay heyɗi kaydimɓe Dioro Samme Nayade omo yaada e meɗen no hannirta dani en cammini wonɓe toon to Sengo Facebook kono kadi hettiyankoɓe toon to haalirde Agnam to 3w.agnamtv.com Seydi Salbalo jaam Allah hiirema cammodira e rendo ngo garten tigui tigui pusen famdu no hannirta ni Salbalo jaam Allah hiire moon haalirde Agnam yeriyaɓe ɓamti Pulago jaam Allah hiire moon rendo ngo kala e kuuɓal mbaɗi kuttidinni to mbawɗon wonde e wonirde en calmini fof en juurima fof en ñaaguima kadi Allah moƴƴere en ñaaguima kadi duwaw e Allah wonanten moƴƴere en puɗɗorima bisimillahi rahmani rahim yo Allah rokku en kaynirde alhamdulillahi rabbil alamina Allah jofniren falilahi hamdu ɗum noon jettoji goɗni rabbi samawati en jeel calminiɓe kucciɗen ɗoɓe ha hettoɓe men toon to caggal Sengo Facebook e jooɗiɓe ɗon e kuccite men Abdou Wahabou Kane gorko mo Agnam yereyaɓe ɗum noon en calmini en juurima en ñaaguima duwaw en jiddi duwaw en mbi kadi mbiyen ko Allah e men e luuɓe min noppi moon min gadda noon komin guufe kumɗe amen ko min mbawa kadi tottude on mbawen kadi naftorade goto e men kala machallah konngol artiri toon ma Allah waɗa kumɗa gaji seeɗa mbawa ñettade garen pusinen ɓe fa seydi kam noon tigui Diaré Sall golle ma jooɗi peewi hawri kadi eɗen kettoɗo sawɓominal baladi yaali tani e segene Samba Kanji Ba kanko dusata en hannde no haalirta ni Diaré Sall waktuji nogas ɗiɗi fawi hojomaji jeeɗiɗi e nder dongor Europe tawi ko waktuji nogas joni toon to Sadele Gumpali Gumpi Dande Maayo waktu meɗen aadi men heedi wadde ala ko yajante en so wona tigui tigui garen e toɓɓere meɗen hannde Diaré Sall holto nayotoɗen hannde e oɗo saaha jarama Seydi Kane jarama hettiyankoɓe haalirde Agnam jarama kadi hettiyankoɓe yewtere men kiren pirten hande nayotoɗen koko fate ɗannuɗe men hande Seydi Kane ko toon jiɗɗen nayorade en jii ɗannuɗe ɗe no mbayi hewde caɗele en jii ɗannuɗe ɗe no mbayi hewde tampere en jii kadi ɗannuɗe ɗe kadi lebte gonɗe hen ɗe en jii kadi ɗannuɗe ɗe sukaɓe no jolortoni ha sukaɓe no tampirte ni mbete ene foti waade ni henna mala mbete kadi fotaji waade ni henna mbete kadi ɗanni addana yimɓeɓe ɗannade ko ɗanniyankoɓe ɗanniɓe
mbiya kañumen e liggo ene mbawi humtude haaju men wonɓe toon ɓe kadi nana ɗum kadi jiɗa kadi yaltude toon naata e laaƴe joolo malla mbaɗe malla piye malla tan lebte pawe e dow mumen ko ɗum woni ko jiɗɗen nayorade hannde ko faati e ɗannungal holno ɗannungal wayi e ɗannungal no wayi muusde e ɗannungal no wayi wadde tampere toon jiɗɗen nayorade hannde ɗum noon en mbi bandiraɓe ɓeeten kettoki jammalaaki goppe suka ndaare Seydi Kane tigi tigi ɗum noon Seydi Seydi Sall Baalo gonɗen jooɗi peewi gonɗen koye jokkodirde WhatsApp o beele tigui tigui bandiraɓeɓe mbawa kadi hono yaadude e meɗen no hannirta ni ɗum noon bandiraɓe hettiyankoɓe toon to senggo WhatsApp mo haalirde Agname ɓamti Pulago Agname Yeriyaɓe en kettima bani meɗen debbo Diaré Sall debbo mo Sadile Gumpali Gumpi Dande Maayo yewtere moɗon yewtere meɗen wiyetede Kiren Pirten tawi hande dimaji ɗi kaɓɓani koko yowiti e ɗanngal nde wonno ɗanngal ko hunde gandanɗa hoore maɗa hunde beele ko gueɗal walla gandanɗa hoore maɗa ko gollal ngal ganduɗa ko kewgal caɗele no fewi tawi noon ngal ɗon gollal gandanɗa ko nelaɗo sallallah alih w sallam o haalino ɗum ko adi to wino ɗanngal ko taƴere e nder lebte ɗen ɗon lebte noon beele ko kanji keddi ha joni walla gandanɗa hoore maɗa won goɗɗum ko jilli hen beele kadi yimɓe kadi poti ɗannorade ni ko noon kadi poti ɗannorade caɗele gonɗe e nder ɗanngal ɗum noon wonɓe toon to haalirde Agname ko ɗum woni toɓɓere meɗen hannde e kalaten ko caɗele e ɗanngal e kuuɓal ɗum noon kala joguiɗo hen yiyande wasiya tigui tigui mo wasiyto enen ɗanniyankoɓe tengti noon kadi e ɓesguji meɗen hande ganduɗa goto kala koko haɓɓi cawli no Amadou Mouhtar Thiaw wiyatno ni mo jiiɗa kala ko haɓɓuɓe cawli e sorade e ladde e sikki ala hande nden ɗo ladde woni ganduɗa caɗele ɗe e kala saaha aɗa ɓeydo ɗum noon kala joguiɗo mon yiyande ene wawi noddirde en toon to senggo Facebook kala gandanɗa hoore maɗa joguiɗo hen yiyande so welama natira toon to senggo Skype mo haalirde Agname ɓamti Pulago Agname Yeriyaɓe kono kadi sa welama kadi natira kadi to senggo WhatsApp woni e oɗo hen WhatsApp mo kaldami moon to inda mum ɗo son kiliki hen on noddi tan ko en direct ɗo e nder www.agnametv.com ɗum noon Diaré Sall a jarama no fewi e ɗanngal de so tawi ko gonga wonko walli ha heewi en mbiyata ɗanngal bonani walla mbiyen en mbiyata ɗanngal ne boni e nde wonno ɗanngal wonko fewni ha heewi kono kadi ɗanngal kadi won caɗele kadi gonɗe hen e holɗen ɗon caɗele wasde en kam dañde caɗele e nder ɗanngal ko hunde nde en mbawa dañde nde wonno nelaɗo mo Jami Kisal goni o ko kanko haali haala ɗanngal o wi ɗanngal ko taƴire e nder lebte kadi on nelaɗo kadi on woni kadi mo ganduɗa kadi haaldata belade e kala ko haali gandanɗa tawata ko ummori koto jomiraɗo joom baɗe bawde jomiraɗo noon so tawi longini neɗɗo wi ɗum yo haal ko ɗum ɗo henne woodi e kanɗon haala ala ko wattete hen so wona tigui tigui dewɗo male gofɗo tigui tigui gandanɗa hoore maɗa heeɓa caɗele keɓeteɗe hende tawde noon kanko nelaɗo wi ko ɗanngal ko taƴire e nder lebte e hande o en jii tigui tigui caɗele gonɗe e nder ɗanngal so tawi en kaali noon mbiɗen ɗanngal ene heewi caɗele en kaali en kalti kono kala nde kalɗen wodat tan wiiɓe wonde woto tampine min onon ñande foof ko on ɗanniɓe oɗon jaaha oɗon garta oɗon dañi komin dañani oɗon mbaɗa komin mbaɗani mbiyon min ɗanngal welani ɗum noon woto kaaɗe min gacce minen min jaaha min dilluno e sababu e ɗon ko yiyande en mbiyani enen ɗandiyankoɓe en mbiyani walla en pota wiide e wonɓe to meɗen ɓe woto ɗanno en potani wiide woto ɗanno nde wonno yeru somi rokki yeru to banggue hooram min ko dañmi e ɗanngal ko nde mi ɗannaki nde mi heeɓani ɗum kono noon wonko jarani woɗɓe e nder ɗanngal ha en ɗanno ɓeɗo jaaha ha jetto jaaƴo ɓe hen keeɓa caɗele e nder laabi he
ɓe hen maaya hen ɓe hen gandanɗa hoore maɗa jetto taw natti wonde yimɓe ɗen ɗon pellite e nden ɗon harare nde ganduɗa hande sukaɓe ene jogui min de mi ala ngal ɗon cuusal mi ala ngal ɗon cuusal kadi mi sembinta kadi joguiɗo ngal ɗon cuusal mi sembinta on ɗon ɗannade kala mone ɗanno yo eto tigui tigui e rewde e laabi deweteɗi tan taw ko laabi ɗi ganduɗa ko laabi lawɗinaɗi taw caɗele ngala so ɗin ɗon laabi ndewama so jomum yettima ko gonga caɗele nanga wona tan jettuɗa ɓofta ala wonɓe ganduɗa nanɗo hene mbalata koye beddaji wonɓe ganduɗa mbalata koye hono jofirɗe laaɗe hono laaɗe jordi won hen gandanɗa ko mbalata koye jumaji won hen mbalata koye jamaji won hen mbalata gandanɗa homata tan ko koye darat tan ha weeta won e galleji ni ɗe ganduɗa yimɓe nana powdiri hen ha kewi ko ma ɓeɗo pina dawa ɓeɗo gara lelto e lelɗe mumen ɗum foof ina woodi wadde noon ɗum foof en jiiɗum ko gonga kono kadi en jii kadi ɗanniɓe kadi gaari kadi dañi tigui tigui fartange jaaƴi walla mbiyen jetti no foti rettorade dani batti gollade tawi kadi gandanɗa homaɗa keɓani caɗele no fewi wasde hebde caɗele kam hay seeɗa wona ko weeɓi kono jaaresal ina hulɓini hande no fewi e ɗeɗo hene ɗannule ɗe ganduɗa an ɗannotoɗo ko adi foof so tawi aɗa yaaha won hen mbiyata dani ma barsa ma barsah ma barsa woni ko ma Barcelone faaɓe Espagne ɓe cifi ɗon ko Europe ma barsah ko ɓen gandanɗa hoore maɗa hoɗɓe e jomum en ma ɗanngal tan ɗo paami ɗo walla gandanɗa homaɗa mayde beele on ɗon wona bartiɗo aha ko bartiɗo saabu o yahata koye maaje maayo noon e mayde goɗɗodirani sa welama mbiya e caɗele gonɗe e nder hen ɗe ko hunde hulɓinide no fewi e hande o joom laaɗe en ɓe aɗa yiya gandanɗa homaɗa punta yimɓeɓe gaare min naw on kaɗo lana ka fayi ko Espagne ka fayi ko Italie yimɓe gandanɗa hoore maɗa ndira joola e lana he tawa hay kanko ni gandanɗa biɗo gaare joole o andani hol lawol dewetengol ha Italie yette wadde noon ɗum ko halkare woni ɗon nden ɗon halkare ko huuɗo hulɓinide hewɓe guitta ko jawɗele mumen jawdi ndi ganduɗa ligguiɗa ha ganduɗa ndiɗo henne jawdi ende wawno yencinandema mbaɗa goɗɗum ko waɗi fayida kono ala ɗum ɗo mbaɗata ko e nder laaɗe he e tawi ɗen ɗon laaɗe wona nawojema ha jettoyɗa ɗum ko hunde hulɓinide no fewi caɗele mawɗe gandanɗa hoore maɗa nana e ɓeɗo hen ɗanniyankoɓe gam yettade tigui tigui ƴeewen won musidɗo de gonɗo ɓoggol a jaɓɓama guiɗo ceerno Boubacar Ousmane a salminama guiɗa juurama den kalle maɗa kamɓe kala eɓe celli eɓe calmima eɓe calmitoma kadi alhamdulillah yo jaam ɓooye aha tigui tigui hande ko toon kaɓɓanɗen dimaɗi tigui eyyi kono eɗen mbeti yo bandiraɓe meɗen heɓɓe to on banggue bandiraɓe meɗen wonɓe toon e leyɗele woɗede ko wayno Europe ene ko nandi nde ɓe daroto ɓe kirjina ɓe pamna ɓesgu gonɗo ga o ko wuura toon nde wonno hiyande a yetta ɗo noddirguel ma kalda toon ene tawima ewa ga kam sa wawi arde hen werɗino wuuro gonga allo ko an tan heeɗa ceerno Seydi Sow ko an tan heeɗa bisimilla woni hen nodda mbiya wonde arga hennene ene wuuro so Boubacar
ɗum ɗum mata en taƴodiri e musidɗo o wonno koye haalde ko waɗi fayida tawi kadi nden ɗon on ɗon fayida mo haalata o ene moƴƴuno kadi o jokkano hannirta ni nde wonno ko fuɗɗi haalde ko hunde kadi hulɓinide saabu wonde e caggal leydi tawi ko ɓen ɗon kadi kirjinta yimɓeɓe wonde gandanɗa hoore maɗa yo gar noto tigui tigui e fiijo ɓe mbi so tawi fiijo weeli tan noote wadde noon ɓen ɗon hirjinoɓe gaare ɓen ɗon tigui tigui wonkoɓe dillini tigui no fewi beele noon koɓe kirjinta ko ɓe jaaɓi haalande yimɓe ko woni ga kono hannirta ni beele kadi ɓe jaaɓi kadi gandanɗa wallidde yimɓe kadi hono no gardata ni tawa kadi garal ngal waɗani caɗele beele gandanɗa hoore maɗa wona ko wiyete ko weela teppel yo weela ɗemguel yoolata weela teppel woni ɗon wadde ko woni hen foof ma en bittu tigui tigui goto hen kala adda hen yiyande mum Boubacar Ousmane Seydi Sow aɗa wawi tigui tigui artude no hannirta ni wadde mi ara tan e raɓɓikinade mi wasa tan siloyade ha juuta e firta gandanɗa hoore maɗa won aroɓe hande to banggue gargol noɓe gardata ni ko gargol ngol ganduɗa ko kulɓinigol no fewi adana yimɓe jahanno ko e laaɗe ɗen ɗon laaɗe ko laaɗe pewnaɗe ha fewi ina waɗi tigui tigui ko wiyete ko hono risque kono noon hen saaha neɗɗo o so tawi o riski omo daña jaam no haalirta ni saabu so yettima tan to banggue Espagne en e tufɗe ɗe so yettima tan o tawata ko police ɓe ina daari ina jaɓɓoɓe tigui tigui ina ballaɓe Croix Rouge en e gueɗe baɗe noon balla jomumen no gardi kono hande oɗo saaha joni kamɓe Union européenne koɓe yaltinɓe ngaaluji aɓe jokkodiri e lamɓe meɗen aɓe dokki ɗumen ngaaluji ha kewi e kaɓirɗe ɗe kutorto aroɓe ɓe so tawi gaari kaɗeɓe arde jomum goram wona ummiɗo to leydi muɗum yettaki leydi no fanodi e nder désert gandanɗa hoore maɗa e nder ladde nde ko hen jomum heddoto jooɓaji gaasi ko joguino gaasi ha laaɓi e caɗele godan ɗum o wawa rutta to ummino to o wawa yettoya to fano to o mona wiye gandanɗa hoore maɗa e kaari ɗannima yalwa diagne guila gandanɗa hoore maɗa ɓe jeehi ha joni de ala ko humpita hen haydara ɓe hen ni ko hattaɓe tawi koɓe hattaɓe e nder guure mabɓe ɓe gandaka ni beele koɓe ɗanniɓe walla ɓe ɗannaki holtoɓe goni mbateɓe guuri mbaɗa gandanɗa caɗele goɗɗe keɓaniɓe tawi noon kamɓe koɓe yanɓe e nder maaje he gam tigui tigui yaade e ɗannade wadde caɗele gonɗe e nder hen ɗe garen tigui tigui gadden hen jiyanɗe meɗen enen de ko jiiɗen ga henne ko gonga won tigui tigui dañoɓe no gurdi hayso caɗele no godi kono kam won caɗele kadi pakkiɗe ɗe jiiɗen kono ɓurɗen salade nde ɓurɗen tigui tigui sembinde nde e kala mona ara yo rew tigui tigui e nder laabi lawɗinaɗi ɗi tawa caɗele mbawa wonde no hannirta ni ɗum noon ƴeewen Boubacar Ousmane ene gasa tawa omo jogui saɗede to banggue nattugol Diarry Sall so tawi wonko ɓeyta hen seeɗa ƴeewen tigui tigui beele ma en keftu Boubacar Ousmane ko adino jettorɗen koye kaaloje ɗe ko wayno karante nanɗo Mahmoudou Diop nanɗo dokken no hannirta ni wonɓe toon to hello Facebook jiɗɗo nadde hen foof bisimilla ɓeyda hen hunde seeɗa tan mi wona e ƴewtade Boubacar ko adino jaɓɓorten heddiɓe Seydi Sall Balo. a jarama Seydi Kane jarama hettiyankoɓe haalirde Agname yeroyaɓe ɓamti pulago jarama bandiraɓe e Abdoulaye Kane ene jogi ɓeyden hen ha heewi en jii ɗannude hande ɗe en jii sagata wonda e jinnaɗo e nder galle yumma yiya ko ɗanniyanke goɗɗo ene arti mbiya ƴeew an mo jogorani firtude o ƴeew kaari en ɗannima jeehi garti sa wi noon ɓiye jiɗɗa ko ɓiye yaha halkoyo kadi sa wi noon ɓiye jiɗɗa ko annude ɓiye jiɗɗa ko tampinde ɓiye e jinnaɓe yoɓe tinno ɓe gartira hakkillaji ɓe gartira kadi miijoji ɗi ɓe mbasa kadi fawde e ɓiɓɓe ɓe teddedi ndi ganduɗa ɓe mbawa andude holto ndin teddedi jogori haaɗoyde gadi sa wi noon ɓiye tan jiɗɗa ko yo ɓiyeya natoya e ladde tuula heela wontana ɗum tampere wontana ɗum ganuma tawa eɗen gandi laddeji ɗi hande no mbayi wonano ɗi mbano hankini ɗi mbayi hande noon no ɗi mbayi hande ni ko ɗi ganuma ko tampere foof nana hen ndeke noon neɗɗo ne foti andude ko haalata
e Seydi Kane ɗum noon so tawi a heeɓi tan ñaaguinoɗo ɗon konngol o bisimilla makko wawa rottitade toon o wawa kadi tawi kadi ko heɓaki ceerno Mamoudou Diop nan ɗo karante nan ɗon bisimilla moon Seydi jettoɗo moon ɗum noon ceerno Mamoudou Diop jaam Allah hiirema salamu aleykum jaare dokken Boubacar Ousmane o ari ƴeewe tigi tigi rokkutomo konngol garten e Mahmoudou Diop inchallah ɗum noon Boubacar Ousmane Seydi Sow bisimilla guiɗo Abdoul Wahab Kane mi salmini ha heerdani mbaɗa pulagañam jereya jiɗen jokkodir kono wiyama jaɓani eyyi ma tawi toɓɓere meɗen hannde walla yewtere meɗen ko kirten kaɓɓanɗen dimaɗi koko fati e ɗanngal toon hannde gon hello nayirden walla ni ko gon sengo jawirɗen hannde en calmini ha heerdani mbaɗa pulagañam jereyaɓe noon enen yiyande meɗen hen ko wasiyade bandiraɓe meɗen heɓɓe to on banggue toon wurɓe toon e Europe heewi hannde gonɗo ga ƴetti téléphone muɗum noddi gonɗo toon wiya ɗum sa wawi arde ga ina wuuro ina weeɗi ina wono mande ina jeeya e gueɗe ɓurɗe mawtude sukaɓe meɗen ha wawde nadde e laabiɗi ndewani danngal kono kamɓe ɗannotoɓe ɓen ɓe gandu arsuko hen yeesan caggal neɗɗo noon e fotani ƴettude hoore mum nana hoore muɗum e halkare aɗa wawi ƴewrude seesa aɗa mbawa hedde lawol keeɓa kayitaji ma ɗannoɗa e ɗanngal dewgal lawol so Allah waɗi toon arsuko ma tan andu ñande fota fof ka jaahowo noon enen ko ɗum ɗo woni jilluɗen eɗen ɓeyden en calmi haalirde mbaɗa pulagañam jeereya musidɗo guirma sirmo tan noon Boubacar Ousmane Sow e nden rokken hirde jaam so hiiri yo wa so waali yo fin so fini yo ñallum ɗumuɗen hen wonade ɗum no jetta en jarama Boubacar Ousmane Seydi Sow golle ma joɗɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere ɗum noon jaare sall ko ɗum wonno miijo musidɗo o aɗa wawi jaɓɓade Mahmoudou Diop no hannirta ni Seydi Salbalo jarama jaltuɗon bandiraɗo gorko mala kawiraɗo machallah tabarikalla ɓeydade makko paccam tamere ɗum noon en mbimo Seydi Sow makko ceerno Mamoudou Diop jaam Allah hiirema gorko mo ka haydi kaydi mbejor somo wonde men kay Mahmoudou Diop ummo ɗo bisimilla so tawi Mahmoudou ne heeɓi so heeɓa kadi ƴeewen katante garten makko taw ɓuuri heɓidade inchallah ceerno Mamoudou Bocci e katante jamal hiirema Seydi Kane calminama e juurama calminama nawɗo basum jam hiiri Seydi Sall jam hiiri Seydi Kane e dendagal bandiraɓe rewindiɓe yewtere kiren pirten haalirde hande mbabti pulago amen yeroyaɓe wonani en beelemma no feewi muñinede kadi ha kawri hande kaaɗo hende jamma en calmini Aissata Diallo debbo Guendi e dendagal golludiɓe meɗen sikki ala ndeɗo toɓɓere hande mimi hewɓe mi nani laarene ɗe ne kaale tan mi hulat nde tawno mi meeɗi ɗefde dañde hen saaha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom ɓiɓɓe leydi Cameroun won aranoɓe ɗon ne nawa yimɓe ɓe puɗɗorto ko o hooli ɓe jokkitira laaɓe faade Gabon ɓe ngan sanga woodi adiɓe yaade minenne millomi yolde yidde so tawi ɓe garti minenne min jaha min puɗɗi rendinde ko nawata min ko e kawisaji Allah kadi en kewani yewtude ndeɗo toɓere tikkomi so hande wonani gowni heewani kam ko kalmi ndi woni won janoɗo toon ene darta nde ɓe ngari haɓe ƴetti Gabon nde ɗo ɓe ƴeŋna ɗo
ɓe mbiya tan ha ndewe ɗo goto fof soori bange rew tuflitinde mum aɓe doga ha to ɓe jaltoyno fof kala ko joguinoɗa e kaake ɗe kista ha wasa ɗum waccanma ko hoorema e gansaga noon mbiɗa ummi e almudagal miɗa rewi kodowar garimi ha Cameroun koɗo jogui defte ɗe guittunomi wuro amen e ko faggita e ladde he wonanimi noon nganummo somi woppi defte ɗe ɗo Cameroun ɗo mi yeehi bellama mi heɓtude e somi yaadi e defte he ɗe mbasama e lawol bele kadi min heɓtude hono majji hunde fof kam ne jogui sababu ko sabu ɗin ɗon kulhuli haɗimi yaade ha ɓe garti fonnoɓe yaade ɓe mbimi ala min mi hayti yaade kadi hunde nde aɗum waɗi jarabi no feewi sabu nde eɓɓatmi ɗum nde hay goto e enɗamam mi haalanani ne wawno tan mi yaha lawol ngol feewa walla lawol ngol bona e ɗum hulɓini kala mo ɗum ari e hakkille mum iɗata ko suuɗade bandu men ha waɗa e kono noon ko pulaar wiyanno ko jawdi kewdi walla aññere woɗɗude ɓe mbiya Barcelone walla Barsax ko wawi wonde fof hande kam moƴƴi yimɓe golloro hakkillaji e gandal to banggal ngal kala dañƴo no ɗannori yo ɗanno ƴeewa faggitade ko nafti hoore mum galle mum e ɗam mum e yontam kono noon mbiyeten yimɓe ɓe ko kala mo enen o wattu doole makko e yiilade ndin jawdi ndi o wawi rewnude e wone e laabi haw ɗanno taw laawol dewngol taw laawol pewngol hayso wisande tiiɗa ne yoɓe walla ne rewne won laabi o rewa kam e ngol ɗon laawol kam o yetto heddo kay holno dañirta kayitaji e yoga e leyɗele holno dañirta golle e leyɗele holno dañirta hoɗande e leyɗele duuɓi ɗen caɗele kam gona bange kono kam taw fittandu kam ala hen e wan noon so fittandu wasama hankadi ala ko joga e kirjinten tan yimɓeɓe ko yo mbattu hakkillaji kala piɗɗo ɗannade yo eto rendinde fodde ko ene nawamo ko o muña e ɗum hawo daña o rewa lawol wolo foti rewde ngol yolde e laaɗe ɗe yaade e werlaji ɗi ngabbude kaaje ɗe ala gartam ɓuri heewde ko neɗɗo o heddoto hen wona ko dañete ko so tato nayo daɗi ko heddi ko ɓuri heewde yahannoɓe jolɗe ko wayno Libi en ñande fof ne kaala a wirtoto nokkuji jeeya gañeje sagataɓe yaaɓe ha tampitan maayi tawaɗa laara bande ala ko mbawɗa hen heddi ko daroɗa ɗon maayi ɗon walla jaaha kañum heddo ɗon anne haano gere ñawri ko e tongeten tan ko wiide mbattodiren hen hakkillaji gollorɗen gandal jaaden e hakkillaji meɗen dañi ɓeɗe jooɗori gollo toon ɓe dañani ɓe hakkillaji min gone yaade so pelliti yaade yo taw yaadu ndu koko rewna lawol on jarama jokken golle yo gere won ballo salminima Seydi Sall Balo jarama kahante leñol jarama Ibrahima Oumar Kane a weltanama ha woni gon kadi ɓeydade nde woni ɓeydade pattam lamire woni kadi ɓeydade bandi fayida ɗum noon selen ɗanno yiya taw wonko mofɗen ha heewi tawa eɗen mbawi ɗannade e dow ɗannungal pewgal tawa kadi sen gari kadi eɗen gandi ko addi en ko mbete ko ma Allah newnan ko heddi ko wani mbawen dañde Abdou Wahab Kane Seydi Kane ɗum noon a salminama lawol gongol so won ñaagui toon konngol bisimilla mum so wala ñaaguiɗo konngol kadi foton gaaji mbawen artude e makko tigi jarama no feewi Seydi Sall jarama no feewi ɗum noon ma en gartu on toon banggue seeɗa to sokhna Aminata Siré Bassoum ɗo ƴeewen kankone kadi
e hol peeje ɗe o jogii e ɗin ɗon fannuji ko joom peeje e hafeere ɗanngal de ko hunde muusde so Allah en kaalino naane e ko nelaaɗo wi heen ko to wino ɗanngal ko taƴere e ndeer lebte e tawde noon ɗanngal ko taƴere e ndeer lebte neɗɗo ɗanno wiya min de mi alaa caɗeele ɗanngal min mi alaa caɗeele ala dañat tan ko mankireɗa dañat tan ko mankireɗa ko dañƴa ko fof dañat ko mankireɗa a wawa dañde temedere e nder temedere walla temedere e dow temedere ko jiɗɗa ko fof keɓa ɗum ala dañat tan ngakkanɗe gonɗe e nder hen waɗi ɗum ko ɗanngal ngal way noon sa woni koɗo e nder leydi hay sinno aɗa dawa hen aɗa jaaƴo e won kulihuli goni hen won caɗele gonɗe e nder hen guila miijoji maɗa ko ɗaccuɗa eno ɗaccirnoɗa e fimde no joguinoɗa so tawi a ari yidde tigui tigui wadde ɗum ɗon nden ɗon fimde ene wawi heddade e maɗa kono noon hattan maɗa dañal maɗa wasa tigui tigui rokkudema ɗum ɗon ina wawi wasa rokkudema to banggue heɓani golle no jiɗirɗa ni ina wawi kadi e hattanma wasa rokkudema to banggue so tawi ko dañata ko juttoɓe ɓuuri hewde e juɗoɓe wadde ko juuɗa ko ɓendata hattan maɗa wasa rokkudema e wadde hen gueɗe ɗe jiɗɗa wadde hen ɗe saaha e saaha fof kadi dañani juuroyade gandanɗa homaɗa nayeɓe ma walla tigui tigui ɗaccaɓe e caggal ɗum hattanma ronkunma ɗum ɗon walla hattanma ni ronka wawde timminde e gueɗe maɗa ɗo gonɗa ɗo guila to ñamde maɗa to yarde maɗa to lelde maɗa to dendagal gandanɗa hoore maɗa kala ko neɗɗo ene sohla wawde hutorade ɗen ɗon gueɗe etede an foof e dañde ɗen ɗon caɗele to caggal to ene wiye wonde aɗa nana balle min enen en ballata aɗa nana ñiŋoje aɗa nana gandanɗa homo wiyoɓema haysinno won wiyoɓema yalla junnune won wiyoɓema wonde ko dañɗa ko de adaña a rendaka ɗum saabu cikkata ma taw ko tawde a yeehi e nder leyɗele dañirɗe hankkandi an ka dañowo tan wala wona noon sen dokki yeru Diaré Sall e guese meɗen mbiyen guese men waalo ilam ɗam ilata haɗam hujjita ha caali kujjita ɗam bippita ɗam yalta jehen jabboyen guesama guesam keerol woni hakkude meɗen wullo ha gandanɗa homaɗa keerol ngol gasa no jabbirɗani ko noon jabbirmi no gawirɗani ko noon mbanmi no bekkirɗani ko noon bekkirmi no ndemirɗani ko noon ndemimi no denirɗani ko noon denirmi jiiya guesa ma fuɗa ha feewa ha wayno Mamadou min guesam wasa fudde no foti fuɗirindani waɗa cacore gueɗe mbaɗe noon ndene de Allah ilnoɗo calli ɗi ha hujjiti o guesa maɗa no yari ha ɗumɗitiri ni ko noon guesam ba yaridi ha ɗumɗiti guesam ba ko noon tigui yardi ha ɗumɗiti kono noon guesam ba no fuɗi nde waɗi ko cacor fuɗiɗa ɗa hen gandanɗa hoore maɗa waɗi boowe ƴewɗe ɗo caɗele joni noon waaɓe noon tigui tigui to banggue tan waalo ilam ili caali kujjiti ko enen dendi gueɗe foof a dañi an fartange moƴƴirede ha moƴƴa min mi ronki dañde fartange moƴƴirede ha moƴƴa wadde dokken yeru so tawi en ɗannimane en jeehi waala fendo so Europe so Amérique so wawi wonde foof en jeehi e nder leyɗe dañirde aɗa wawi dañde an min mi ronka dañde aɗa wawi dañde ni kadi an hoorema kadi donka dañde ni ko dañƴa ko ni beele ma nafte no jiɗirɗa dani weeɓani wadde noon alay saago batten hakkille no feewi ha wona seeɗa ganden tigui ɗanngal hay goto haɗaka ɗannade kono ndewen e laabi puɗɗi rewede ɗi ha jeɗɗen fodde yettade ɗo hande Diaré Sall wonko ƴettaten mbaɗen e visa gam tigui ɗannade Allah ina seedi so en mbaɗi ɗum to meɗen to en dañat tigui ko waɗi fayida mi rokkuma tan yeru hande won ngaalu ngu neɗɗo rendinta to banggue million ngaji waɗa ɗum visa ene ɗanno
gona ga henne an ɗaniɗo ga henne no ko ndewmi takil aɗa waɗa gandanɗa aɗa rendina seeɗa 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 ngam yidde dañde ko oye wanno e visa ɗannori ko taw ɗum ɗo sa heeɓi ɗum ɗon ina wawi tigui tigui woda ko naftuma to meɗen to wadde kay tawde arat ga hennene daña seeɗa ndendina seeɗa seeɗa o woda ko ƴewɗa wadde to meɗen to an ko heewi ko dañoɗa ko million ngaji kemnoɗa ɗi beele a wawa fuɗɗorade ɗe golle no hannirta dani wadde tellinen barke e ko joguiɗen ko wonande kay on mo ganduɗa bawɗo dellina sababu daña ko heeɓi hen mo wayanino am ni puccu mum wonno sifrino ɗum noon ɗaminare nde hen saaha ande adda caɗele e yeeso ɓuuri kadi hen saaha ina adda caɗele Allah ina seedi won wonɓe to meɗen to ina ɓuuri nemade e wonɓe ga hennene ndi neɗɗo wona ga henne o dawani o hirdani o feccani nangue o ala haydara komo o sakke no wurdi komo o sakke ɗo leeli komo o sakke ganduɗa man ko ɓorni caɗele nan ɗon ɗum foof de e wade noon e hamnade ɓuuri hamnade kadi ko yimɓe gona ga henne kadi ina eero wonɓe to hen mbaɗe feere garon saabu ga henne gueɗe ɗe fof koko peewi won audio goto jahannoɗo ina wiya yimɓeɓe mbaɗe feere garon oɗo saaha joni ligguiyaji nana mbayno koote corona ari wari yimɓe ha keewi nayeɓe maayi sagataɓe maayi yimɓe maayi ganduɗa hono oɗo saaha joni Europe ina yiilo golloɓe yimɓe jana e majje nden so tawi yimɓe jani e maaje he gaari dañanno tigui tigui soldateɓe e yaruɓe banggue safara e gueɗe mbaɗo balɗumen ha jetto kono hande ko ɓen ɗon guddi laabi ha tiiɗi mbiya he goto arata ƴeewe tan bandiraɓe ñanden ko maayi e jeyaɓe Allah ƴeewe tan ɓeɗo hen maayiɓe no mbayi hewde ko lima to banggue mayde ko ene wawi ɓeydade saabu wonɓe ganduɗa won haɓɓaɓe yaɓɓaɓe duña mbaɗa fofoof ñamani jarani nana ñoƴƴe jamma e ñalawma caɗele gonɗe hen ɗe beele so tawi gandanɗa hoore maɗa ɓen mbaɗama noon ene mbawi dadde e caɗele hono no mayɓe mayirni beele eɓe mbawi dadde weeɓani wadde hande noon ko jiɗɗen wiide bandiraɓe tedduɓe hettiɓe ndentoɗen no fewi hanki tan laana yuwi toon to Sénégal fodde sappo e nayo aade keddima e nder maayo won yiileteɓe ha joni cuwa yitede beele ɓen ene joga yakare ni so tawi jiitama to ene guuri walla ala caɗele ne mbayno kooce ɗen ɗon caɗele foof e wade noon kadi jiiya kadi gandanɗa hoore maɗa enen dañƴo hen seeɗa o pacata waɗata o caɗele gonɗe e nder hen jiiye kam mi waɗi hande mi waɗi yangue aduna foof yo tin mi waɗi yangue mi waɗi inde aduna foof yo tin mi waɗi inde mi arti aduna o foof yo tin mi arti borjere wonora ɗon nde wadde noon yonti haltidde e rokkodirde hakkille no hannirta ni ɗum noon seydi Sall Balo kettoɗen hunde seeɗa ƴeewen seɗen mbawi hebde bandiraɓe yiɓɓe nadɓe inchallah siftinde bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe kettoɗon ko haalirde Agname ɓamti pulagu Agname yoroyaɓe yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede kiren pirten eɗen kewide kiren pirten daronoɗen ɓamtare men kala mo ina walla yo wallu en foyre men pinal en kuɓɓani guendi men en noddi dental paltor wona ko men bandam ar wi foyre nde huɓɓi ɗum gendima werlo hen leggel so leggal ko kattanɗa e doole ma wadde noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe hande kiren pirten ko ndimagu ganduɗa kaɓɓangu tigui ko fewte
e ndenka meɗen ko fewte e kisal meɗen ko fewte e caɗele gandanɗa hoore maɗa ɗeɗo henne ɗanle nde wonno guurɗo duuɓi temedere e ɗanniɗo leyɗele temedere e jannguɗo defte temedere so ɓeeɗo kalji tan ɓe jiitodirat tigi tigi nde wonno hay tubakoɓe ne kaala ene mbiya théorie ɓe mbiya pratique théorie ko sifa mo ganduɗa ɗum ɗo ko ni wayi ɗum ko ni e gueɗe mbaɗo noon pratique ko hunde nde ganduɗa nde gollirɗa junggo maɗa gollirɗa tigi tigi e hono sembe maɗa wadde noon gollirɗo sembe o kanko ɓurata tigi tigi wawde ni e cifa ganduɗo to banggue sifa o ɗum waɗi wonto janisɗen ɗum mbiɗen ɗum pratique ko ma pratique théorie noon ko ma tewoɗa tigi tigi mbawa yaadude hen no hannirta ni to wonno namdi ko golle enen de jaresal en jii ko woni to meɗen to eɗen gandi caɗele gonɗe toon en gari ga e caggal leydi en jii ko woni ga hennene alhamdulillah ene jaaƴe kono kadi eɗen gandi kadi caɗele kadi pattam lamiji ene goodi e oɗo saaha ɗo tan ɗo ɗo gonmi e oɗo hene nokku mo ganduɗa ko 14 toga togi ko wiyete ko étage yimɓe ɓe ganduɗa wiyeteɓe hen ɓeɗo henne ko golloɓe wiyeteɓe hen gueɗe mumen ene wayde foof kam ina daña ko ñaami no foti foof sa limiɓe ɓe gonata hay joyyi e nder temedere ko heddi ko yimɓe ganduɗa hoore maɗa dogɓe ko yimɓe mooliɓe ko yimɓe heɓɓe caɗele e gueɗe mbaɗe noon ko ɓen ɗon moftiɗo e nder nden ɗon moftande ko hunde yurminide no feewi jomumen koltani ngol koltugol ñamani ndin ɗo ñamri jarani ɗam ɗon jaram lelaki nden ɗon lelde biyete ko nana joga ɓe mbiya ko union européenne ndendi mbaɗi ɗumen ɗo ɓene mbiya gandanɗa hoore maɗa ko wiyeteɓe ko mbiyata padre en woni yimɓe gandanɗa hoore maɗa to banggue diine Issa yankoɓe tawi ko ɓen ɗon mbaɗa jeeloto jelaji mumen ko ɓen ɗon mballita ɓen ɗon ko hunde nde ganduɗa ko yurminide jeeta ko sagataɓe ene jaaha e nder kurbaluji ene jeelo ene ñaago so jiimo gandanɗa hoore maɗa no mbirten ni ko julɗo seɓɓori bandum ko noon tigui tigui gonata e wiidema taw ko sagataɓe ɓe ganduɗa ɗaccuɓe jinnaɓe ɗacci suddiɓe ɗacci fofoof woni hen ni goram ko ɗaccuɓe ni hay gollorɗe ɗe ganduɗa ɗen ɗon gollorɗe ene jincinanno hen dañena gurdi tawi ko ɓen gaari hannde goni miskineɓe en mbiyani fofoof bondi walla fofoof wasi jaade walla fofoof bullidi kono eɗen gandi kam wonko heewi ko ganduɗa e hande o ni so tawi jomum dañi ruttade to meɗen to ruttit toon golla hande koko jooki ko caɗele ne goni e nder hen kono ha joni de saabu dogde wiyeede wonde tawde on mbi toon welani garte mbiyen kam hay sinno mo ena ara kam yo rew e laabi pewɗi pocciɗi ɗi hayso ena tiiɗa ko ɗum woni ko mbasiytoɗen bandiraɓe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe yewtere men doga ene saali dartade duttoɗen toon to katante leñol kan Bandou Penda o rokka en sokhna Aminata Siré Bassoum adde hen yiyande mum no hannirta dani mbawen tigui wadde kadi ƴoga jurto ko adina mbaydirten e rendo ngo no hannirta ni en calmini noon musidɗo meɗen hono Abdou Ali Dia gorko mo jaaba e jarede woni jaaba liduɓe toon to Gabou leydi ko hettiyanke haalirde Agnam o salminama o juurama mawɗo meɗen Alaji Amadou Ndongo gorko mo Thilone Daga Weedu Kole Namadi salminama juurama kono kadi en calmini hono gandanɗa hoore maɗa bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa kadi ko wayno Idi Keccel en kamɓe foof ɓe calminama juurama Seydi Bassoum jaam Allah hiirema a hiire jaam mbaɗa jaam hiiri kirɗa jaam hiiri sohna Diarra Sall mi salminima juurima nden kala e maɗa
Basum. seydi basum onon fof mi salmini on mi juurima on nden kalema e denndaangal heɗotooɓe haalirde Agnam Ɓamti Pulaar ko Agnam Yero on calminaama on juuraama on ñaaganama Allah moƴƴere fof salmitimama juurimama eeyi toɓɓere hannde nde de ko toɓɓere wande fayida toɓɓere jaara e addi nde seerata e wadde kono seerata kadi e haaleede e ɗanngal ene moƴƴi kono ɗanngal ngal ngannduɗaa so a ɗanima neɗɗo o so ɗannima ne adda caɗeele neɗɗo yahanno ne ɗannoo kene darta ko dañi nafa hoore mum nafa jinnaaɓe mum nafa koreeji mum kono so wontii neɗɗo ne ɗannoo addanta ɗum ko caɗeele adda rafi adda maayde adda fiyeede e ngal ɗanngal kadi joomum haani sukaaɓe ene kaani yuurnitaade no ɗanngal ngal holno wayata tigi kono wonaa mi finii tan mi joola e laakon mi yeehii won kam sibu min mi alaa ganndal ni kono ɗum ɗo way kono wartaade ni sonno joomum anndaa wiye kam anndaa ko majjere nayi ɗum heen kono on jii goo on jii ɗiɗi on jii tati haani kam hankadin joomumen jagga walla ƴeewa kadi feere wonde nana ɗannoro eyi so neɗɗo kadi ɓe mbii so dogee waɗi alaa ɗo jooɗee Allah so neɗɗo alaa kadi alaa e sabu ko artoyaa ko dañi no artoyaa ko nafti ɗum e ko nafti jinnaami waa jooɗaa tan tawa alaa hay batte eyi kadi moni fof e arsi mum ɗanniyankooɓe ɗanniiɓe ɓe Allah udditi ɓe ɓenne kadi ko Allah hokkiri ɗumen noon ndeen ene yaama ene welnoo seeɗa ne saɓornoo kono hannde oɗo sahaa kam ɓittii faaɗi e ko yiya kadi e ɗum ɗo ɗeɗo laaɗe ko kala kam joom ɓernde muusi tampi muusi ko waɗa ko muusi ɗon e tongol tan yo sukaaɓe mbattu hakkille jomum yo dartano dañiri darta dañal kono kadi yo rento won geɗe won ade mum jolde e koɗɗo laakon kono ngannduɗaa njaaɗaa ko dartoyde ko dañƴa so mayde ari heen kisa ɗum kam kisa haani woni dañañora ɗum wasi ɗum sukaaɓe e jinnaaɓe kadi mbatten hakkille ɓe tinanaani kono sahaa fof wiyeɓe noddude joomum kam ɓe mbaajo ɗum ɗo ko ni ɗum ɗo ko ni ɗum ɗo ko ni wasata Allah e wonde moƴƴo daña heen nanɓe famɓe ko haa kaalante ko ɗum noon tan so ɗi cuggee cagi mi salminii banndiraaɓe fof won jaaraama yo Allah hokku en walde e jam jarama seydi basum golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere jarama no feewi machallah ko mbiɗa ko de way kono wartade ne aha ko wartade de ɗum noon tawde sukaɓe meɗen goni koye wartade e ala saago ƴeewen enenne kadi dartade dartoɗen kalneɓe tigui tigui gonga gonɗo hen o caɗele gonɗe hen ɗe e holno mbatten ha mbawen tigui tigui wallodirde so tawi ko gonga ɗanniyankoɓe hewɓe hande ene jiiɗa ni wadde hunde to meɗen to woni hen koko wiyete ko so tawi juɗoɓe manda ko juttoɓe ɓuuri hewde e juɗoɓe ko juuɗa ko ɓendata won hen ko ɗum haɗata ɗumen wadde hunde to meɗen to taw kadi ene yencina won hen won seeɗa mo jogui seeɗa o so tawi jiiɗi wadde to yencinte tawi kadi ɓen ɗon gandanɗa hoore maɗa waɗeteɓe e juuɗe men ɓe gona heblaniɓe gam wawde gollude gollal ngal ha feewa ɓe so tawi gandanɗa ɓe mbaɗe juuɗe ɓen ɗon heewani fewnede ha feewa ɓe hen hayso gandanɗa ina janggui wawde fewnude calculte kay gandanɗa mataw kay to iwata to gasata wadde noon ɗo waɗete ɗo ne kadi fota hewde caɗele mbaɗa e nder hen wonɓe mbiyata won wiyoɓe amin jiiɗi wadde amin jiiɗi wallude wonɓe toon ɓe kono noon so tawi ɓe ballama ɓe keewi ko bonnude gueɗe ɗe foof ha bonna won kadi gandanɗa wallodirteɓe kadi toon kadi so tawi ballodirama kadi ina mbaɗa gueɗe ɗe kadi ha peewa wadde hande o mbiyen won joguiɓe to ɓiiri ina joguiɗo lalli kono kadi won joguiɓe kadi to ɓiiri ngalaɗo lalli wonɓe ganduɗa kadi gandanɗa ko woto ñala wasa ɓiɗugal wasa ko ɗum ko hen guurdi caɗele nana e nder ɗum ɗon wadde noon yonti laamuji men ɗine daro darde tinde wallude en
mballa en tigi tigi jafo ɗum de yonti laamuji ɗi mballa en tigi tigi beele ma en gandanɗa darnu koyɗe aha ɓe mbiyata koɓe ngala ko jiɗɗen wadde ko ɓe mbawa waɗande en ɓe mbawi ƴeewa neɗɗo maha huɓere muɗum ha worto ha teera ha naata tawa ka o meeɗa tamde million tan timmuɗo e jungo makko walla gandanɗa homaɗa won e million ngaji o meeɗa tamde e jungo makko kono o waɗa seeɗa jam haw maha huɓere o naata huɓere nde so mahama ha gasi taw omo yenana ɗum ɗo foof so tawi rendi million ngaji muɗum wonɗo kaaɗi laamu hande so tawi darni kuɓoyel guel ganduɗa guel ala no foti wiyan so tawi calculerimo tan ko mankata 1 milliard ko hewata bandiraɓe firti ko wonɗo jawdi ndi yaari o fota yarude élection ngaji nana gara milliard uji nana caake yimɓe ne carane kalisaji no guertoɗe ni oliye yimɓe mballe no liggori kono ala ko ndehe min carano on kalisaji goto noon min jotto so min jottima kadi min jejjita on koni daw doléance ko wiyete ko doléance gadde caɗele moɗon kaale caɗele moɗon min ñawdana on fof kay nangue winde so tawi arsuko ari ko heeɓa hen seeɗa heeɓama ko heeɓaka kam gandanɗa ko so tawi wote ɓenni ɗum kanko ma Allah faabo ko ma ñama male ɗiɗo hen milliard uji e ɗiɗo million ngaji ɗi jaltinton oɗon bonna hande hayre fawama ministére uji gara ha keewa ko ferete ɗon ko nden ɗon hayre ene wawno wonde huɓere timmude kono wiyete ko hayre fawama Allah andi nde hayre nde goɗɗum fawate ɗon so yeehi ha maadi mahama wiye kadi hande gandi ko uddital Allah andi ko milliard uji ferete ɗon to banggue uddital ngal ɗum ɗon feere kadi ha gasa ronke ni kadi gandanɗa ko maɗa kaɓirɗe waɗede e nder nden huɓere walla e nder nden ɗon dispensaire walla e on ɗon hôpital leɗɗe mbasa wonde ɗon caɗele nan ɗon wadde noon laamuji ɗi kalisaji carata eɗi caaka ɗi noɓe jirlitodani yoɓe mballu yimɓe gollo kono sukaɓe kala kadi jibinaɗo yo jab janggude so tawi janggui maw ko nafti janggen e hono gande ɗe no haalita ni naftoroɗen nde wonno en jii hay e nder laddeji he ɗanniɓe kala hen mo ala métier won e jogui caɗele eyyi won ene jogui caɗele nan nder ɗon wadde noon e alɗuɓe ɓe yo ballodir e miskineɓe laamuji ɗi yo ballit kadi miskineɓe hay won wonɓe caggal leydi jiiɗa neldude ko wayno auto ji en e gueɗe mbaɗe noon sa yiiɗi neldude sa renaki ko neldirta ko ɓurata ni serde eko coɗɗa oto ko so tawi o yeehi toon kadi o boleke kadi ɗon ka hebde mo caɗele mbaɗa wadde laamuji meɗen poti wallude en enenne kadi daroɗen dadoɗen ballodiren no hannirta ni Diaré Sall waktu men gasi ha laaɓi ko hojomaji tati keddorɗen mi rokkirta konngol so wonko ɓeeta hen hankkadi lamtoɗen yewtere nde e gan sanga eɗen mbawi tigui tigui so en gartoyi ñande wonde kadi wasata rogere ne lowɗen inchallah Seydi Sall Ba konngol hooti toon holko mbiɗa jarama kan jarama hettiyankoɓe haalirde Agname Yero ɓamti Pulaar yewtere men wiyetede Kiren firten Seydi Kane e yewtere men ɗanniyankoɓe min ɗattuɗen hannde machallah tabarakallah Abdou Wahab Kane seɗen mbi eɗen kaala nde ɗo yewtere hannde mbuɗo jikki en nde ɗiggata gasi yewtere ɗanniyankoɓe so addama ko haala eɗen jogona heewi ngam ndeɗo yewtere sen mbi kadi so tagata woni e galle yummiraɗo heɓɓitima mbi ɓiɗɗo an kay a fotitala an kay a hirata e jafroden waɗi dilla e tonganen tan ko raɓɓiɗi saabu toon tanira ko gon nandilla aha toon ko goɗɗitima gari so jinnaɗo wi noon wiyum tan yiɗi ko yo ɓiɗɗo ya halko yo radde Seydi Kane ko raɓɓitinade tan
e ɗum noon en mbi Allah jarama kadi renndo ngo jarama so tawi wonko feewi hen ko gueno rokki en ɗum so tawi kadi wonko ganduɗen kadi ene ɗeesi ɗuminde seeɗa en ñaaguima yaafuya to banggueji men gaay fandare men hen tan ko yo yimɓe dokkodira miijoji ladde nde hannde no way hamnade no way mettude ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah rokku en tawede alarba paaɗo so hawre welede Allah ɗum noon Seydi Kane salminimi joonima jarama Seydi Sall Balo ko jaare Sall debbo mo Sadel e guelenodi walmimen Sadel gumpali gumpi Dande Maayo bandiraɓe tedduɓe hettiɓe funnague e hirnague sahal e ɓaleri on jettama jarama yewtere moɗon yewtere meɗen wiyetede Kirène Pirten ko ɗum woni ko wonno e laana en baynodiri kadi e renndo ngo kadi ha alarba garowo ma en jokku golle no hannirta ni ɗum noon tawde katante Allah artirimo inchallah mbeɗa andi ma en ƴeew tigui tigui hono jewte ɗe ganduɗa kanje foof beele ɗe mbawa kala hen ɓurɗo heɓade beele ma en mbawa kadi wallodirde kadi e bandiraɓe kadi no hannirta ni taw gueɗe ɗe ene mbawa ɓamtude wonande ɓe ganduɗa ɓe cuusa haalde jamma ɓe kañumen keede ñalawma dañɓe kadi haalde jamma no foti foof tan tigui tigui ballodiren no hannirta ni en cammini noon ko wayno musidɗo meɗen Bilali Bayla Bachir en mbimo Seydi Guiro en calminat ɗo hono Arwa en